Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To kadi en ɗon bolwana ɓural jangugo alquran en nani deydey ha jole meɗen caliɗe. To kadi non goɗɗo on geebiɗo qur'an mo jangata alquran kanko bo ɗon mari yangada mako ɗo o maran yangada yebago mako jangugo alquran man ɗo diga ha kabrire mako, kadi o latoto kanko man ɗo o ɗon ha ɓilla kabrire mako man ɗo nde ɓillete ha mako o latoto diga ha kabrire mako man ɗo be yebago mako alquran man ɗo kanko man ɗo o maran ɓilla ha kabrire mako man ɗo. Ngam wari ha hadisewol ngol annabijo ƴeŋna ha muɗum ha dow asama nder ɗon man nder annabijo ko o yi ha ƴeŋnego mako man ɗo o yi'ata o yaali be jibrilu goɗɗo oɗon jogi kaaƴa mapindiwa jamum, kadi goɗɗo bo ɗon waali oɗo ɗon dari ɗon jogi kaaƴa mapindiwa jamum oɗo bo ɗon waali. To kadi jogiɗo kaaƴa ɗo o hooca kaaƴa man o sakkinaga dow hoore goɗɗo baaliɗo ɗo, hoore mako man ɗo nde seeka o dilla hayre go tallo dilla hidde ko o yaha o hooca hayre man o lorto ha oɗo go o tawa hoore muɗum go kadi bo hawti, kadi bo o sakkina hayre go dow hoore muɗum go nde sankito man banniɗo hayre go tallo dilla, hidde ko o yaha o hooca nde o loro o wara o tawa hoore oɗo go hawti bannane, kadi bo o sakkina hayre man banni. To annabijo nde o yi yake o suura kallunga ngaɗo ɗo o ƴami jibrilu kadi ɗum moyni jotta kam mo ɓe pusata hoore muɗum be hayre mapindire nde, hidde ko kadi bo oɗo man hooca hayre man ni hoore man nde hawti kadi bo o fusande banniɗo ɗo kam ɗum moyi zunuba ɗume oɗo man ɗo waɗi banniɗo. Nden jibrilu wi'atamo kadi wi'atamo ha ɗo man kam dillen hara gare qissa man kan jutka qissa hadisewol man kan jutka kadi hara gare nde hadisewol man deydey ko annabijo yi'ata man ɗo ɗum timmi. Jibrilu lori fassiranimo kadi ko ƴamanno ɗum o yi kaza o ƴami ɗum o yi kaza o ƴami ɗum man ɗo lori fassiranimo ɗum wi'atamo goɗɗo mo jalnoɗen ɓe ɗon pusa ɗum hoore be hayre mapindire, goɗɗo pusɗo mo man hoccata hayre man ni sina tawa hoore mako go hawti, kadi o man ɗo o laatake ɗum goɗɗo on kanko man ɗo anduɗo alqur'an amma o yeebi alqur'an man ɗo o jangatande, non bo o laatake kanko man ɗo o ɗon ɗano ha juule farillaje, kanko man ɗo o ɗon ɗano ha juure laatiɗe farillaje o sabbitina ɗe ha wakkati maje. To kadi ngam sababuji ɗo ɗiɗi, yebago mako alqur'an o andi alqur'an nden o yeebinde o jangatande, be laatago mako o ɗon ɗano ha juule lattiɗe farillaje dow mako o sabbitina ɗe, kadi sababuji ɗo ɗiɗi kanjum laati kanko bo ɗo yangada mako o ɗon yangitire banniɗo ɗo ha darago dargal dow yake mo giiɗa ɗo banniɗo man ɗo ɗon yangitire banniɗo man ɗo ha darago dargal. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo goɗɗo on mo Allah hokki moƴƴi dow muɗum, kanko man ɗo o jangi alqur'an o faami ɗum o wawan jangugo alqur'an man amma o yeebinde o acci alqur'an man ɗo o jangatande. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan oɗo man ɗo kanko man ɗo o waɗi zunuba ka hanayi o waɗa ɗum, kadi hani kanko man ɗo no sugullaji mako man ɗi ɗuɗri funi o habda o janga alqur'an no deydey wakkatiwel pamarel ngel o heɓata, o habdani kanko man ɗo ta o yeebo alqur'an o acca ɗum kanko man ɗo o jangata ɗum sam. Kadi en nanɓe bo deydey goɗɗo oɗo jangititteɗo oɗo ɗume latti sababu yangitego mako man ɗo ɗum yebago mako jangugo alqur'an man. To kadi Allah ren en. To ɗo man ɗo non wari konngol jawmirawo ɓangiɗo ha hunde ɗo jawmirawo ɓangiɗo wi'ata ha yimɓe on yeebiɓe alqur'an man
ɓe walla bo yeebiɓe wahyu ko jippinte dow annabo en ɓe kurata ɗum man ɗo jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma kadi goɗɗo on geebiɗo deydey wahyu ko jippinte dow annabo en nder ɗon man alqur'an nder ɗon man sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama jawmirawo ɓangi ɗo wi kanko man ɗo min ƴummitinan mo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo ngam ɗumejum jawmirawo hokkimo o hakkilo ngam o fama be hakkilo man hokkimo giɗɗe ngam o yi'a o janga deftere mako be giɗɗe man o yi'a ko laati kanɗum to kadi ɗi fuu maaji kanko man ɗo o yeebiɗi o jangay alqur'an o taskiti o faami ɗum o hunay hakkilo maako o tokki kanda deydey ko deftere Allah sappinimo to kadi kanko man ɗo jawmirawo ɓangi ɗo wi min ƴummitina mo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo kadi ko waɗi ngam kanko man ɗo o wumni ɓernde maako ha duniya ɗo ha tokkago kanda deydey ko sunna wi'ata deydey ko qur'an wi'ata o wumni ɓernde maako o handitoraki be majum o wumni giɗɗe maako o handitoraki be giɗɗe maako man ɗo jangiray be maji alqur'an o yeɓake deftere Allah o yeɓake sunna nulaɗo Allah to kadi kanko man ɗo ndeni o wumni hoore maako banni ha duniya ɗo ha kanda o wumni hoore maako ha kanda kadi minin ɗo min mbarjorimo deydey kugal maako man ɗo ñande dargal kanko man ɗo min ƴummitinamo kanko man ɗo o bumɗo min ƴummitinamo be yebago maako jangugo alqur'an be yebago maako tokkago kanda man ɗo min ƴummitinamo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo kadi ha ɗon man yeebiɓe banniɗo man ɗo ɓe jangata alqur'an man ɗo to ɓe ƴummitinama banniɗo ɓe wumɓe man ɗo ɓe cinka kadi ɓe mbi'a rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira kadi jawmam ko waɗi ƴummitinɗayam jotta mi bumɗo ne mi laatake no bo ha duniya miɗon yi'a kadi mi laatake ha duniya miɗon yi'a jotta a wari a ƴummitiniyam ɗo a wari a ƴummitiniyam mi bumɗo to kadi ha ɗo man ɗo jawmirawo jaabomo wi'a qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa kadi banni mi ƴummitinima a bumɗo ɗo banni min do ayaji am garaninoma ha duniya ayaji am garaninoma an man ɗo ngeebiɗaɗe accuɗaɗe a hurayɗe to kadi wa kadhalika alyawma tunsa kadi min do banni mbar jari maɗa min do mi ƴummitine hande man ɗo an man ɗo a bumɗo be deydey wumnugo ma basira ma giɗɗe ma ɓernde ma hakkilo ma ɗum fu a wumni ɗum ha duniya ɗo a tokkaki kanda am kadi min ɗo mi warjake ma jotta ɗo mi ƴummitinima an do a bumɗo to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi hallugo yebago jangugo alqur'an be hallugo bo soyde tokkago kanda annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En bolwanan ko wonte neediji ɓawo en nani ɓural jangugo alqur'an en bolwanan neediji ɗi hani goɗɗo jangowo alqur'an o ne'oroɓe neediji man ɗo nder ɗon man en limtan nder neediji man ɗo en limtan 7 kimmiɗiniɗi nder neediji man kadi nder neediji ɗi hani goɗɗo jangowo alqur'an o hutinira ɗi gona ha mako o ne'oroɓe neediji man wakkati o jangata alqur'an man ɗo kadi hani kanko man ɗo o neediwol aranol man ni o laɓɓina anniya mako ha jangugo alqur'an man ɗo wona anniya mako ɗon laaɓi ha majum o nuforoɓe majum ha o heɓra ɗum yerdu e jawmirawo o heɓra ɗum mbarjari ha jawmirawo o nuforoɓe majum ha o janga o fama ayaje man o hura umroje maje o acca kaɗoje maje kadi wona needi ndiɗo ɗo ndi wona ha mako kanko jangowo alqur'an o nuforoɓe majum jawmirawo subhanahu wa ta'ala mana man ta o janga ngam riya walla ko nandata e majum ha nufayeji to kadi goɗɗo jangowo alqur'an o nuforoɓe majum mbar jari jawmirawo subhanahu wa ta'ala
nder nediji man kanko jango alquran man ɗo o janga alquran man ɗo be ɓernde yalɗirnde, mana man ɗo ta wona o ɗon janga alquran amma hakkilo mako ɗon ha fiji goɗɗi. Qur'an kam o ɗon janga ɗum ha ɗemgal mako non, amma hakkilo mako wala ha deidei ko o jangata man ɗo. En mbino tadabbur nder hajeji mapinde taskitago deidei ko jangete man ɗo nder hajeji ko jangugo alquran marata haje ha muɗum. Kadi kanko man ɗo ngam man ɗo to ɗon janga alquran man ɗo o yalɗinira hakkilo mako, mana man o wona o ɗon de'i ta o sukloro be ko luti deidei ayaje ɗe kanko man ɗo o jangata ɗum. to kadi ɗo man bo ɗum nediwol kimmiɗinigol ha nediji jangugo alquran kanjum wonte tadabbur taskitago wadgo hakkilo muɗum ha alquran man taskito manaji mare. non nder nediji ɗi hani jangowo alquran ne oro ɗum kanko man ɗo hani o janga alquran man ɗo dow senuye. wakkati o jangata alquran ɗo kanko man ɗo o wona o ɗon seni, ngam kadi sena ɗum boliɗe jawmirawo o jangata, kadi nder teddingo wolde jawmirawo man ɗo ɓi adamajo kanko man ɗo o laato o ɗon seni. o hanai kadi nder nediji man o wona o ɗon seni man ɗo, kadi nder ɗon man ɗo ɗum sappinan en hanai ɓi adamajo o janga alquran kanko man ɗo o ɗon mari janaba. to ni o ɗon mari janaba hanai dow mako kanko man ɗo o janga alquran, bal wala no o jangira alquran wajibi dow mako kadi o nangto ha jangugo alquran to ni o latake kanko man ɗo o ɗon mari janaba, sina to o yiwake walla bo kanko man ɗo to o tamake, to nokkure man lattake ndiyam saɗanimo o heɓata ndiyam, walla o nyawɗo o wawta hutinirgo ndiyam, kadi ɗo man bo si o tamo o laato kadi dow yake ceniɗo deidei mo yake senuye mo jawmirawo duganimo ha muɗum. kadi imma o wona to o jamo ndiyam ɗon yalɗiri kanko man ɗo yiwo ha janaba mako, walla to o ɗon ha yake larura ban mbiɗen ban nyaw, walla bo ndiyam man ɗam salorimo o ɗam wala sam, ɗo man bo si o laato kanko man bo o laato ha yake ɗo man bo kadi o tamo nden o fuɗɗa jangugo alquran man. to kadi hana ni man ɗo ɗum sappinan en nder nediji man ɗo kala ɓi adamajo nde o jangata alquran fu woni dow mako kadi kanko man ɗo o nanga o wona dow senuye. nder nediji man ɗo kanko man ɗo ta o janga alquran man ɗo ha nokkuje coɓɗe, ta o janga alquran ha nokkuje coɓɗe ban ɓawo suudu walla ko nandi e muɗum. kadi hanayi nokkuje coɓɗe banɗeɗo goɗɗo o ɗon jogi wolde jawmirawo o janga wolde jawmirawo man ha pellel man. non hanayi goɗɗo o janga alquran ha nokkure nde yimɓe ɗon kawti ha muɗum, ɓe ɗon gaɗa hoolore ha pellel man, kanko bo ɓe ɗon gaɗa hoolore maɓɓe, kanko bo wiya o jangan qur'anu mako ha les maɓɓe. kadi ɗo man bo ɗum hunde nde hanayi, ngam qur'anu kam haaje mare an jangowo ma keɗi mara tadabbur taskitoɗa manaji mare, gonduɗo be maɗa bo kañum bo to jangay bo o wona o ɗon heɗiti ko jangata ɗo, o ɗon heɗiti o ɗon waɗi hakkilo mako dow majum, kadi laato kanko man bo o ban an a ɗon janga ɗon mari tadabbur ɗo, kanko bo o ɗon heɗiti man ɗo kadi o hebran be majum bar jari, o hebran be majum bar jari. amma ni to a tawi ha pellel gonɗa ɗo an man ɗo a jangan alquran, wondaɓe man ɗo kamɓe bo ɓe ɗon gewta, ɓe ɗon gaɗa haraka, ɓe keɗitittako, kadi ɗo man ɗo hanayi janga alquran dow yake ban o an aɗon janga alquran ha ɗo, ɓe bo ɗon olka ha deidei pellel man ɗo, kadi hanayi. imma jotta kam kamɓe man ɗo ɓe keɗito deidei jangde maɗa ɗo, walla an man ɗo ɗaɓɓita dabare wonde kadi e teddina wolde Allah, ɗaɓɓita pellel ma gongel perewgel janga, kadi an man ɗo mara tadabbur ha jangirde maɗa man ɗo. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hanayi qur'an jange ha pellel gel hoolore wonata ha muɗum, ɓeɗo man ɗo keɗitittako qur'an man ha nokkure man. non nder nediji ko hani ɓi adamajo ne oro be muɗum wakkati o jangata alquran man ɗo, kanko man ɗo to o wari ha o fuɗɗa jangugo alquran man ɗo woni dow mako kanko man ɗo o uzo ha aran jangirde mako man ɗo, to ni ha o fuɗɗa man ɗo woni dow mako kanko man ɗo o uzo.
nden kadi ngam jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata fa iza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaytanir rajim. kadi an man an jangowo alqur'an to a jangi alqur'an moltora jawmirawo ha shaytanuyel. to kadi ɗo man ɗo nder nediji ha fuɗɗam kala goɗɗo nde o fuɗɗata jangugo alqur'an fu hani dow mako kanko man ɗo o moltoro jawmirawo ha shaytanuyel, kadi ngam shaytan man ngel sotta ha babal man ngel accamo, kanko man ɗo o ferwa o janga wolde jawmiko. non hani kanko man ɗo jangowo alqur'an man ɗo o bismo to ni o laatake ko o jangata man ɗo ɗum aran surawol, masalan o fuɗɗan jangugo jotta o uzo, to ha aran surawol o woni ma o tokkina bismawol dow ɗon, jotta kam ɗum caka na aran surawol o jangata bo, ɗo bo to o uzake o jokka kadi ha aya ka o janganno, to ɗum aran surawol bo to o uzake o bismo o jokka dow surawol ngol o jangata ɗum. to kadi ɗo man ɗo ɗum woni nder nediji ɗi hani ɓi adamajo o ne'orobe muɗum ha jangugo alqur'an man ɗo. nder nediji kanɗiɗi ɓi adamajo ne'orobe muɗum ha jangugo alqur'an, kanko man ɗo hani o wo'ina sautu mako, hani wakkati o jangata man ɗo o janga o wo'ina sautu mako ha jangugo man ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɗon nder ko jawmirawo yiɗi, ɗum ɗon nder ko yerdinta jawmirawo subhanahu wa ta'ala. non nder nediji ɗi hani jangowo alqur'an ne'orobe muɗum, kanko man ɗo o waɗa tartil, an yurattil alqur'ana tartilan, kadi o jangira alqur'an man ɗo be de'ende, be wurtingo karfeje man, be soyde yawugo ha jangugo man, non laati sifa ɓurdan ka hango. kanko man ɗo o jangira alqur'an man ɗo be de'ende, be soyde yawugo, be wurtingo bo karfeje alqur'an man ɗo, kadi ɗo man ɗo kanjum man bo ɗum woni nder nediwol gol hani jangowo alqur'an ne'orobe muɗum. non nder nediji nediwol jetataɓol man ɗo kanjum wonte ɓi adamajo kanko man ɗo to ɗon janga alqur'an o wari ha nokkuyel ngel sujudere woni ha muɗum, woni dow mako kanko man ɗo o sujida to ɗon mari nagarɗam. to aslima en mbino goɗɗo to jangan alqur'an o wona kanko man ɗo dow senuye, to kadi ɗo man ɗo to ni o ɗon janga alqur'an o wari ha aya ka sujudere woni ha muɗum, kanko man ɗo ni to ni o waɗi nediwol aranol mbiɗen o ɗon janga kanko man ɗo o ɗon dow senuye man ɗo o sujida ha nokkuyel man ɗo, to o sujidi man ɗo wi'a subhana rabbiyal ala, nden kadi o do'o ha pellel man, nden kanko man ɗo o ɓamto ha sujidere mako man ɗo o habbirta, non bo o silminta o ɓamto ha ɓamni kam to o sujidere man ɗo, kanko man ɗo wakkati o sujiditta kam o habbiran o wiyan allahu akbar, amma wakkati o ɓamtoto o habbirta, non to o ɓamtake bo o silminta. kadi ɗo man ɗo ni sifa sujidere man ɗo nde way, to o laatake allahumma sil, to o laatake kanko man ɗo o ɗon nder julde, wakkati o sujida man ɗo o ɗon nder julde, o jangi aya ka sujidere woni ha muɗum, kadi kanko man ɗo to o wari ɓamtago nder julde o sujiti kam ha ɗon man ɗo o habbiran, amma to ha tana julde kam o habbirta o ɓamto tan. to kadi ɗo wonte nediji jetati ɗi hani goɗɗo jangowo alqur'an kanko man ɗo o ne'orobe maji, hani goɗɗo jangowo alqur'an o ne'orobe nediji deydey ɗi limtuɗen jetati ɗo, hani o ne'orobe maji. haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin.